Banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. On mbiyaama yo ngone jam haa heewa. Machallah, Jabbol, min mbeltiima haa noon waawi haaɗde. Moƴƴi, a jaaraama. Jooni noon, paaɗen ko Alsan Bayal Diba, ko toon to, no wiyetoo? Porndolde. Porndolde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Alka Bool Ba, min calminii, min njuuriima ma. Aan e yaadiiɓe ma kadi, aan e almuuɓe ma, aan e sehilaaɓe ma. Min mbiya kadi kala gonɗo e jam, yaara ko onon ɓuri. Yo on ɓooy jooɗaade ɗo e jonnde kadi. Yo Allah wuurnu kadi sellina. Ceerno Abou, min calminii, min njuuriima ma. Alsan Diba, gorko mo Horndolde. Ɗum weltanaama no feewi. Mataw ndee ɗo yeewtere mbaɗnoɗen ɗum tan ko teddungal sehil men, giɗo men, Ceerno Ousmane Dia. Annabi Youssouf, kanko mbaɗanɗen ndee ɗo yeewtere, kanko e joom suudu makko Diallo Sala Baccel, wondude e Sala Dia. Ko noon kayne Maymouna Abdou Sow, kamɓe mbaɗannoɗen ndee ɗo yeewtere no foti fof, no Pulaar heewi ni, kala ko heewi kadi, hay so tawii lefol fitnugol welaani, ma ngol won tan siwoyneere hakkunde men e sehil men, giɗo men Ousmane Dia. Ɗum noon ko yimiyankooɓe ɓe, ko Bassirou Amadou Tidiane Ba to Karamoko, wondude e Moussa Djiby Gawdel leggal Sifaw. Karalla meɗen Alassane Samba Sow mo duɗal gaynaako, Ba Abdoulaye Amadou Mody to kaaloowo Jobbol Pulaar, Sala Bojel, debbo mo Waali Janta, wondude debbo mo Waali Janta, wondude e Ceerno Alassane Diba, gorko mo Horndolde e miñi meɗen Malick Dia. Malick Dia.